Rendez-vous à Africa, bien le musée Thomas Sankara. C'est une humaine et digita Thomas Sankara. Quand on a rendez-vous à Africa, quand on a dit, il faut le faire. Quand on a un tape, mais non. Jadi susah disebut ni Thomas Sankara nanti sedung rorok, gampir dia gerak. Dan bayi mija de katrovente ya, ha katrovende de Thomas nanti semarok. Kadien pasari ini de katrovente tua de Thomas nanti pale persiangan. Kita 87, kita mayan tiada nol. Tomamu bangfora, ini kita ni Thomas Sankara, Tomamu bobo jelas tu. Tomamu waga ini kita ni tu. Mama juga urah hamida makulle musa penjiji dah itu kalau jambul diali. Tamamu para bille beli ada tonggo mai jibo. Jodinon, barioni penjiji ta tamam penjiji ta hatan deh Afrika. Penjiji ta pati silulu silulumba botola Kongo lumbino no penjiji fenande tu, tu boko embari ngu. Jita hawari gumma jen mal seri, mungkin tu bokor mari en bis. Jita sama ramas el sambal. Jita ni kan dimanggil soyan mari. Jita ni kurma boleh diga. Jita amikal kabaral, kabro jam, mudah lagi ni bisau. Misi adalah kulbali. Semari kamera amikal kabaral mira andi on kongan nanda rumufi minuman asyad. Sabu awadi lebih tumur umde isan hatu lady kami. Haton tu gile bisau. Sabu koi inde isan kongita wale amikal kabaral. Jonun minawabi acide mahadmi penude hatan teba Afrika. Wadah kala misi sama Sankara. Jemanda yang boleh. Thank you.
jonnon en jejjitande tan yallo telli mo Guinée Conakry tellinoɗo ɓen peƴe fenade wiwonata e nder Africa ay tubakoɓe feejini en gubbi hande miijoɗen jontaɗo e nder Africa e gañiɗo e gonka jamba regal e ɗeɗo duuɓi tema dinde ɓennude mise lensen mondela jonnon en miijono nde jannode monsieur Lenson Mandela nanga finition ngam metema ko wuuro ma ngo wonnongo ndeysan ko wiyeten centre ville e nder wuuro kadi wiyetengo bum mo ganduɗa ko wuuro ɓaleɓe ma ngo e nder Afrique du Sud so sina wemraɗo wiyete plus bum plus bum ko nokkutoɓe ndemanno salima ɗum calagol ha adanimon nanguede pilison worɓe heɓe noddama yo cuuto ƴeewa ceetoɗo ɗo ca biyeteɗo arbert lutuli ñande mum nanga biyeteɗo amadene caradi ñande muɗum nanga biyeteɗo dépapi ñande o woni président ri ɓeɗo fo jaɓani ɗeddade fenani e fo ñande mum naati pilison ha laylay tam ñande pinisoo o ndeytan ɓeɗoɗa tribunal o yiɗi jattam o yiɗo jibinameɗo tanamen goni oyi sobiso ma jamɗam lartane godorumuji walla so ɓi afri disinaje ɓalejo ari hayso o mbomri heddima miijo kay ma yaari men ma jokkuɗeɗo golle ɗum aymini ñande muɗum tonkol gotata ndeɓe africa biyeteɗo monsieur fles o fo e boiñemo dowle côte d'ivoire o mairi haalde e nder kongrés dolofan o yi waɗe ɓe mbaɗe wiɗon ko fotidago jam jiroɗe seeɗa wiyanani saabu so yim ɓe goni fotidago fotani wiyede ɓe mawni kinaare e kawje e wiide mbo wajjani fori dani ndima namnaki o ko boɗejo o ko ɓaɗe nanon ko jiiɗa ko seydi diallo koɗum ñalani bisimilla mbiɗenala bawɗo guitare bawɗo jimri jalleno mbimi jallo jalloni jaguite kiɗimen sakkare woni pullo mbimi pullo ɓen jonnon sirtaɗum hedde kumi wonnani jongo bonnani woni ɓuranaɗo
bulgi nai dai dan engal dan nai da kan dan nang Thank you.
ma ne ma kamaul